mi sikkanno so Jibril ne adda debbo goɗɗo mbiɗa foti tinde kono wona an wona Ramata hay téléphone hay goto noddani kam teddinira mine wonde jombajo no hurto e oɗo gal wimoɓe yappat min holko patat ko o ɓoyan ko ari en tampi taw e voyage umi min mbeɗen ɗo hakkilam deƴan taw ha yappatnam ye muññam seeɗa so tawi andino ɗum wasano arde an Jibril ka jawi ɗumi walla an kam ka gowɗum walla holɗum jiɗɗa wiide kadi an ala ko kaldum ɗen an aɗa rewi tan e ngal laacam aɗa andi jikko mo mi layanima isi ɗe balɗe mum degré mo ɓuri ɓesdade nda o ƴetti neɗɗo mo o e tigi dowam mbimi Jibril hande eggi nduɗo suudu hande fayi less ko jogino ɗo ko fof hande o nawat o ɗo o pari ɗo hen ko less tan o hoɗoyta an dal kolorɗa hoore ma ko sernaɓe woto sernama ɓeya woto sernama ɓeya aɗani ko aɗa huɗo woto jerjine gurdamam e siraɗo yo won meslaɗo wasa wonde layset kono kam no yiɗimi suurde bama